Assalamu aleykum, assalamu aleykum, amis chers téléspectateurs de Télé Mbedda. En ngarti e émission moɗon Wuur Rap, mo émission Mamzour King waɗanta mon kala e saha. Donc, émission goto 100% hip hop. Oɗon mbiye yon continue partage e abonnade, yañnude ɗum ha yaaja ne hannirta ni pour mbawen heɓde artiste uji men goɗɗi e goɗɗi. Donc, hannde en ngarti e émission men Wuur Rap, taw koye artiste goɗɗo. Donc, en mbawi wiide ko numéro goɗɗo, deuxième numéro e deuxième saison émission Wuur Rap. Donc, holmo ngadduɗen? Ngadduɗen ko artiste men wiyeteɓe Right No Limit. Salamu aleykum, bro. Yeah, aleykum salam, Mamzo. Salamu aleykum, monde. Salamu aleykum, Télé Mbedda. Salamu aleykum, chers téléspectateurs. On calminaama onon fof. Yeah, min ko Bass, Right No Limit. Ko min ɗiɗo, mais gooto omo heɓi contretemps seeɗa. Raison de plus, o dañaani time wonde ɗo, quoi. Yeah. Donc, ko Bass, Right No Limit. Yeah. Donc, min calminiima, e weltaade kadi waawde tawde mo ɗo en haa mbaawɗen waɗde émission o. Donc, yeeɓooɓe ɓe, oɗon mbiya yon continue commentaire uji, c'est très important. Donc, des gens, won ko ngannduɗon e maɓɓe avant mino, donc ma on ɓeydo anndude kadi goɗɗum e goɗɗum, inchallah. Donc, ko wona ɗum, emin njiɗi anndude Right No Limit, holno fuɗɗi, Right No Limit holno arti? Yeah, Right No Limit, au début, genre, wonno ko min gooto, mbeɗa waawi wiide min gooto rappanno au début, wonno ko Goonga Maayata min mbiyatno. Ɗum ɓooyi, genre, mbeɗa waawi wiide min kam, premier texte mo mbinndumi to ko min. Suwaa wonde rappeur, mais ko gila e 2008 en, 9 en, mbiɗa fijira ɗum quoi, mbiɗa winndikino affaire uji ɗon, mais kam mi suwaa to officialisé wonde. Voilà, mi suwaa enregistré son hay dara, mais juste kam j'aimais le truc, mbiɗa winndanno, mbiɗa fooɗatno e ɗum ɗooji, genre instrumental uji, affaire uji ɗon, mais kam min cuwaano officialisé. Eyyi, ko ɗum ɗon hedde 2008, 9, comme ça, mais notre première son, mbeɗa waawi wiide mbaɗi ɗum ko entre 2010, 11, so mi juumaani. De 2010, 11, nden min puɗɗi waɗde notre première son. E nden ko aan gooto walla ko e groupe o onon puɗɗidi ensemble? Non, ko minen tato, ko min, Yves, ene wonde Crazy, nden mon grand frère Crazy, kanko woni l'actuel manager, nden kanko hoore makko mo rappanno. Ils étaient, genre qu'il était avec nous, quoi. Après, min formi, wonti Right No Limit. Nden on a débuté le truc. Ok. Ensemble. After ɗum ɗon nag, vers les 2013, 14, après Crazy kanko, voilà, o natti rappude. Mais haa jooni ko heen o woni quoi. Vu que... Mais est-ce que o nattu rappude tan walla y a souci goɗɗo gonnoɗo ɗon haa o? Non, même pas, c'est mon grand frère de sang. Minen njiɗi mo e baaba, souci waawa wonde ɗon, hay so waawi wonde ɗon, ko nder amen heddoro quoi. Eyyi, ko ɗum ɗon tan. Te min e Yves kadi ko sehilaaɓe min ngeɗi wonde avant emin rappida. On était des amis, min pijji gila min pamɗi e ɗum ɗon. Donc ɗum ɗon quoi, vu que genre c'est une famille quoi, wona clan rek ni hannde njaaden janngo, non, non, c'est une famille. Famille ji fof ne nganndondiri. Crazy, c'est mon grand frère, mais Yves, famille ji fof ne nganndondiri, hankadi c'est devenu une famille quoi. Ko ɗum ɗon rek. Hannde oɗon tawe ɗo e Nouakchott, mais holton jeeyɗon e Gros Fouta? Bon, min jeeyami ko Babaɓe, Loti Belal Tribu Siri, Yves kanko jeeya ko Ɗalhay. Ɗalhay. Yeah. Donc onon kon, an ka Babaɓe naajo, kanko Ɗalhay naajo. Donc ko wona ɗum ɗon e artude e Right No Limit. Donc Right No Limit, est-ce que ene jogino projet mo waɗno e anneeji ɓennuɗi? Bon, min ngalano projet, min mbaawi wiide ga oɗo c'est notre premier projet woni jaltuɗo tout récemment, XL o. Bon, bien avant ça, min ɓooyi programme de waɗde projet ji, mais ça n'aboutissait pas. Ça n'aboutissait pas quoi. Et au final, il y a eu des modifications, on avait des problèmes techniques, côté, genre, il y a pas mal de trucs nani heen, mais alhamdulillah, chaque fois, min njaha, min change, ɗum waɗi notre absence et tout, yimɓe ke yiɗi amen ko parfois des concerts, affaire uji ɗon, mais juste wona hay dara, genre, à un moment donné, min kadi, genre comme janngannooɗo quoi, Yves kadi, kanko kadi omo janngannoo, donc il y avait pas assez de temps. Crazy kadi wonaano ɗo, donc ça a un peu retardé le truc quoi. Après, on a beaucoup modifié, mais voilà quoi, mbiɗa waawi wiide si oɗo kañum woni notre premier projet, mbiɗa waawi wiide ɗum. Donc caggal nde, chers téléspectateurs, anndi hol wonɓe Right Sans Limite, donc avant eɗen ndutto e geɗe goɗɗe, e ƴeewen actualité meɗen hannde Mauritanie. Donc en njii hono geɗe, par exemple, kaade Soufi, kaade hannde Oumar Diop, donc e woɗɓe woɗɓe, donc ne yaari ni. Aan en tant que artiste, hol yiyannde ma heen aan? Bon, c'est vraiment choquant, hein. Affaire o no muusi, no muusi kala citoyen mauritanien, kala ɓaleejo mauritaninaajo, affaire o no muusi. Genre, le cas de Oumar Diop, e de Souvi, e de Hammet Lamine gonɗo Bogge o, vraiment, c'est des cas ngannduɗaa hoore ma no muusi quoi, en tant que humain et tout, en tant que citoyen. Te kadi ko des choses ɓooyɗi waɗde rek, mataw ko jooni tan, tout récemment, yimɓe mbattinde ɗum. Ko ɗum ɗon quoi. Mais kam vraiment no muusi, no muusi. E kadi eɗen nduwano famille ji, yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, haa ɓe aljanna. Pamminen ɓe kadi vraiment no muusi min enen fof quoi. Oui, ko ɗum ɗon tan. Donc, hol message ma joganiɗaa e état o, par ma e mo joganiɗaa e état o, e hol message ma mo jogoriɗaa population? Bon, pour am min, l'État, kamɓe genre, enen kamɓe eɗen nganndi la situation du pays, eɗen nganndi Mauritanie. Injustice ɓooyi waɗde ɗo, eɗen nganndi. Bon, ko ɗum ɗon tan, que la justice soit faite. Nous, on soutient les familles, que la justice soit faite. Waɗɓe ɗum ɓe, yo ɓe genre, yo ɓe ngar, ɓe ñaawe, et puis voilà quoi. Comme ça, yimɓe mbaawa deeƴde. Mais kam vraiment, c'est une chose, genre no muusi quoi. Min, 2, 3 jours hannde, mi ronki wonde neɗɗo ga à cause oɗo affaire. Parce que le cas de kam de Oumar Diop, c'est une famille que je connais. Mbeɗa waawi wiide mi anndaa ɓe de trop, mais je connais son petit frère. Mbeɗa anndi miñiiko no wiyee Ama Diop. Min njanngidiino. Genre affaire o, so a anndi neɗɗo, so wonde heɓi ɗum rek, genre no foti muusde mo quoi. Ko ɗum ɗon quoi, affaire o no muusi. Deuxièmement, à la population, enen fof ndenndi hare nde, enen fof muusira, ko enen fof ɗum metti. Genre, il y a d'autres solutions kadi no mbaawɗen haɓde, genre, en ɓooyaani haɓeede, mais continuen haɓeede rek, continuen haɓeede, parce que min pour am, état d'esprit ji yimɓe haa jooni wonaani to gootum quoi, parce que genre, il y a des problèmes ethniques nan nder heen. Yimɓe no mbaawi wiide non, o ko Haalpulaar wara, min je vais pas aller parce que je suis soninké. On no waawi wiide wona soninké wara, ko har daande, min je suis pas intéressé. Alors que yimɓe poti faamde ɗum ɗo ko hare kala ɓaleejo Mauritaninaajo. Pour am min, genre, vision min, problème o ko problème kala ɓaleejo Mauritaninaajo no foti daraade, wona conscient, annda hare nde ko hare men enen fof quoi. Ko ɗum ɗon tan. Donc, avant eɗen ɓenna ɗum, question gooto mo jogiɗen artude heen. Donc, toujours sen keɓi dille baɗe ni, laamu ngu kupat ko réseau o. Après, pour taƴde communication meɗen, dartoɗen. An, hol yiyannde ma heen? E hol affaire gooto motivta yimɓe ɓe haa change affaire uji ɗi? Kañum wona goonga rek, ɓe njiɗa yimɓe njiya goonga o, parce que ce qu'ils diffusent e réalité guuraaɗo wona gootum. Enen en nganndi hay ɗo e téléji men e fof, réalité hollittaake ɗo. Donc, vu que côté réseaux sociaux, c'est un peu genre, c'est un peu genre no sari seeɗa, wonɓe aduna ma, wonɓe hors, genre ko moɓe tin ɗum quoi, wonɓe caggal leydi, wonɓe ɗo, ɓe ngalaa ɗo, les victimes et tout ma tin ɗum. Peut-être ko oɗon affaire ɓe ngañi yalta et tout, ɗum waɗi ɓe kuppude réseau o, mais ɗum ɗon pour min alaa sens. Parce que déjà, il y a des entreprises ko ɗum liggorto, wonen yimɓe kadi ko heen dañata et tout. Voilà, donc kuppude réseau pour min wona, alaa sens quoi, ko genre ko juste tan ɓe njiɗa ko message uji ɗi njalta, yimɓe nganndi ce qui se passe. Donc, ko wona ɗum, sen ngarti e Write Sans Limite, donc, ngartuɗen naatde, avant eɗen goɗɗoya heen, min Write Sans Limite ne wayi, ne gasa wonde taw ko aan mo ngadii-mi heɗaade e affaire uji muɗum seeɗa. Donc, y avait cypher goto gonnooɗo, y avait, ene waɗi Kapi King en, woɗɓe, woɗɓe. Donc, min, je me suis dit que ko ɗon keɗii-mi vibe ma, en fait. Donc, gila on instant noon, peut-être mi hettaaki ko heewi, ko heewi, ko heewi, mais oɗon, mi anndaa saɗa siftora e on affaire. Si, si, mbiɗa siftora on ko cypher. Dogaaɗo reedu ne fenti toujours, weya mbiɗon, ayi, ko vibe goto markuɗo kam, en fait. Si, ko jeu de mots rek, en fait. Bon, on cypher wonno, c'était en 2017, so mi juumaani. C'était organisé par Dora Sow, woni le gars jogiiɗo actuel ɗum ɗo, PDG Tribu Record, woni jogiiɗo studio Tribu Record, Dora Sow, kanko organise on cypher. Bon, wonaa hay dara, ko juste ko vibe, ko genre, c'était cool, quoi. Le fait de artiste uji Babanaaɓe fof ndenta mbaɗa affaire. Babanaaɓe rek ngonno ɗon? Oui, c'était ko Babanaaɓe. A yiyan hay cypher, ko cypher Tribu waɗa, Tribu genre ko Babaɓe, quoi. Kapi en fof, ɓen ko Babanaaɓe, heewɓe woɗɓe, ɓen fof ko Babanaaɓe. Juste rek, min, genre, min mbaɗi oɗon vibe, quoi. C'était cool, c'était nice kadi. Min e hoore am mi heɓi retour uji keewɗi, les gens, ils ont apprécié passage am min o, mais kadi nice, quoi. Ko ɗum ɗon tan. C'était en 2017, so mi juumaani, ah. C'était en 2017. Ok. Donc, gila ndeen e Write Sans Limite, eɗen mbaawi wiyde, par exemple, walla minen wonɓe heɗorooɓe ɓe tan, donc eɗen mbaawi wiyde on mbaɗi stand-by goto deeƴɗo, par exemple, caggal nde mbaɗɗon vidéo ji mon, donc, e affaire uji keewɗi, nde ngaddoron projet moɗon oɗo, donc, taw on mbayri yaltinde hay dara, min njiyaani, ko jekki jekki tan mbaɗon boum e yimɓe. Donc, ɗum c'était comment? Bon, c'est fait exprès, hein. Wona e dara ɓen tan choisir wadde ɗum, c'est fait exprès. C'est fait exprès, genre, woni no mbiɗa joni joni, le fait min ngari han, min jaltini projet amen, boum. Mais c'était pas fait exprès kadi, le fait de leelte kadi de trop. Min jiɗirani noon, mais on avait, ganduɗa hoore ma, des problèmes nder, des problèmes financiers, des problèmes techniques, no mbirumami nani ni, et un problème de temps kadi. No wonno hen. Genre, vu que Yves, comme ko Tasias to ɓuri wonde, il n'a pas assez de temps, o waɗat ɗo récupération, ɗum noon fof kadi, ça retardait les trucs, quoi. Bon, deuxièmement, le fait de, genre, min jooɗo tan, min jaltina ɗum. Minen mbawa waɗirde noon, parce que aɗa andi wiide yimɓe, mbiɗen e projet, mbiɗen e projet. Pour min, kala ganduɗo amen ne andi, on bosse sur une chose. Donc, trop de communication, ça tue la communication. Donc, jarani wiide yimɓe ha joni mbiɗen liggo. Donc, ar tan dokkaɓe ɗum, et puis ƴeewa qu'est-ce que ça va donner, quoi. Ko ɗum noon tan. Donc, ko mbatton ɗum ɗon ko genre, hol secret mo mbaɗirton ɗum, e hol ngartam jiiton hen, pour waɗirde ɗum ne différent ene wo heddiɓe ɓen mbaɗirta? Bon, minen kam, Hakzen, minen, on n'a jamais pensé kayre ne waɗirta ni, min mbaɗira noon walla goɗɗo noon, no truc, ko minen tan. On a toujours voulu, genre, perfectionner les choses en tant que tel, quoi. Mais, ñande ne, j'ai un gars, genre, c'est un gars, moi, gars, mbeɗa wawi wiide hankadi ko giƴam, ne wiye El Hadj Chakour, je le salue de passage. Min jooɗi wi kam, onon, so ɗon jawno andude, genre, perfectionnisme woodani, tawno ko jaltini projet mum ko ɓooyi, quoi. On mo, à chaque fois, arate e hooram, mbeɗa jala ɗum. Donc, perfectionner de trop, yidde wadde ha ɓurta. Aɗa andi ko oɗon affaire heftino amen, quoi, mais min towi kadi au final. Donc, voilà, min mbaɗat tan ko min, ce qu'on a à faire, après min ɗumin. Et puis min goppa. Ko mbinda kam ñande ne appel o ko. Yeah. Ko wiya appel. E jiri. Donc noon, ko mbinɗa ko, ça veut dire que eɗen mbawi wiide woɗɗani ɗon, quoi. Donc, ko wona ɗum, min jii gadduɗon projet. Projet biyeteɗo XL. Yeah. E avant en naata mbonndi mbonndi projet o, mboɗo yiɗno anndude, projet o titre o ko pourquoi XL? Bon, XL wona haydara, XL ko pointure, manda saɗa anndi comci, pointure no waɗi XL, no waɗi S, large, small, extra large, ɗin affaire uji. Ko juste tan ko Mais min XL so mi ɓorni ɗum toŋat de. Ko juste rek, ay no pamirta. C'est ko genre ko volume aji. Genre, au lieu de wiide volume 1, volume 2, nous, on a choisi de faire XL. Ko pointure goto ganduɗa hoore ma poɗɗo quoi. Pour amen minen, a yiyani hay projet o wona EP, wona mixtape, ko LP, juste ko long play min mbaɗi ɗum. Pour juste donner ɗum ɗo, c'est la première phase. Donc, il y aura des successions, ma waɗ 2XL, ma waɗ 3XL, ce qu'on a prévu. Au lieu de dire tan à chaque fois volume 1, volume 2, volume 3, ko ɗum noon tan, mais wona haydara quoi. Juste on idée rek. Donc, e nder projet ji ɗi, ene waɗi 10 titres. Mais projet ji ɗi, mi annda, titre uji ɗi fof ɓuri heewde heen ko anglais. Donc, est-ce que ko affaire gooto on mbaɗɗon? Kadi ne heewe son uji mooɗon quoi. Mais est-ce que ko onon préféré liggoraade noon walla onon, on miijanooki ɗum ni en fait? Aɗa anndi musique ko feeling. Musique ko feeling. Neɗɗo yimata ko sentirani. Donc, juste min toyi, emin sentiri yimde ɗum. Et puis kadi yimɓe ɓe kadi ne apprécier ɗum, wona haydara. Emin mbawi yimde ɗo ha janngo Pulaar, ha ɓaawo janngo emin mbawi yimde Wolof, emin mbawi yimde, wona haydara. Ko juste tan, aɗa anndi kadi anglais no woni une langue ganduɗa hoore ma, c'est une langue internationale. Donc pour un peu kadi wasde limitade e nder Mauritanie et tout, on voulait kadi ha wonɓe l'autre côté du monde mbawa jogade accès, right? Mbawa kam hay soko deux, trois personnes jeeyaɓe Gambie walla jeeyaɓe Ghana walla hunde mbawa andude vraiment en Mauritanie, il y a un crew qui s'appelle Right No Limit. Wona haydara, a yiyan hay inde nde. Min mbano wadde ɗum gonga mala happu e dara, mais wona haydara, ko juste rek minen tan fiili ɗum quoi. Et puis na sahaji mi jogui son mbaɗa hen Pulaar et puis voilà quoi. Et puis neɗɗo guetti sikko américain. Même pas Nouakchott naaɓe, Mauritanie naaɓe, kuuɓu ɗo kadi. Babaɓe naaɓe. Babaɓe naaɓe molli. Donc wona ɗum, ko mi heeɗima projet o. Mi yiyani hen featuring uji, pourquoi? Non, haydara, ko mbimami ko rek. Jusque voilà, on a prévu de faire des featuring, mais oɗo projet, min miijaki hen featuring. Bien vrai que min miijaki hen artiste featuring. Ko ɗum ɗon tan, wona haydara. Et puis nde projet o paari nde, ala kadi nde miijuɗon hen. Pourtant oɗo projet o yalti, mais malheureusement projet o yalti, mais kaalis wonino ɗo hen ma won affaire haawi walla goɗɗum. Bon, minen kam vraiment alani ɗum ɗo amen quoi, ala hakkillaji amen en dire, genre pour haalde gonga. Miijaki wonde so projet yalti kaari no fonno wonde no pamirta. Minen, on a toujours voulu rester dans l'ombre et toujours aussi faire la différence. Kala ganduɗo amen andira amen oɗon oɗon vibes quoi. Genre, ko ɗum noon tan, wona haydara, mais on respecte tous les artistes, wonen keɗoɓe tout, emin jogdi des links, mais wona haydara. Neɗɗo ko mbimami ko rek, neɗɗo watta ko sentirani quoi. Minen, c'est ce qu'on a choisi de faire et puis on l'a fait, ko ɗum tan. Donc, ko wona ɗum ɗon, projet o, genre, yalti, est-ce que yimɓe ɓe mbawi fadde hen des vidéos e goɗɗum e goɗɗum pour projet o? Si, en mbawi fadde hen des vidéos ba, parce que min tourni deux vidéos, wonan ara, je peux pas beaucoup détailler sur ça, mais kam, on a fait, min mbaɗi ɗum kam, min mbaɗi, genre, on a réalisé deux vidéos. Nana production, so gasi tan, inchallah. No mbimami ni, right, no wawi joɗa janngo tan wimon nde. Ko ɗum ɗon quoi, wona haydara, mais kam, on a prévu de faire pas mal de trucs nder hen, to wona côté vidéo ji, côté ji goɗɗi, goɗɗi, goɗɗi. Ɗum tan. Donc, mboɗo wiya mon, onon chers téléspectateurs uji ɗi, e ɓe gaddi ko projet goto ganduɗa hoore ma biyeteɗo XL. XL ko projet goto extraordinaire, projet kewɗo vibe uji, projet kewɗo mbimami ma taw toon ganduɗa hoore ma baɗ surprise uji, surprise uji ma fadano e mabɓe. Donc, mboɗo wiya mon, jeehe chaîne mabɓe YouTube, keɗoɗe affaire o, goppi hen commentaire uji mum, ko affaire goto nice. Donc, projet o nan ɗon, ne waɗi 10 titres. Yeah, 10 titres. 10 titres. Donc, pourquoi, genre, e titre uji, somi hulani, y a des bonus track? Si, Yves goto, min goto. Yeah. Goto foof goto. Si. Donc, hol bonus track an homo jeyɗa hen? Min jeeyi. Yves kam ala, wallahi Yves aɗa wawi. Yves jeeyi ko Cancer, son o ko Cancer wiyete, min son o ko Siwol ko wiyete. Siwol. Si. Donc, malheureusement, en jeeya oɗon son, en jeeya. E son ma oɗon ne jeeya e son uji ɗiɗi playlist tan min ɗi ƴettumi, en fait, projet o. C'est Mauritanie. Non, non, c'est sérieux. La base. Ko projet ko en jeeya, on son jeeya hen. Donc, son goɗɗo ko Siso. J'espère que mbo jogui hen deux sons, deux sons, numéro Siso, donc, ko Ma Va Takhsir. Yeah, Ma Va Takhsir. Ma Va Takhsir ko son goto ganduɗa mo remarque mi hen, somi heeɗi ɗum ɗon mbiyam ko dope. Yeah, c'est Mauritanie. Et puis ko base ligui affaire o. Ha joni na rien encore fait, base wona neɗɗo de. Kanko jogui rap prime, mais jogui monette mo ko rega mo joue yimɓe. Non, base, il faut mbiyam lokkiram ƴeew secret mo, parce que projet ji cakkiriɗi ɗi fof en saɗi mo ala hen. Eyi, kanko kadi mbiɗa yinno haalde makko seeɗa, ak Zeyn. Bon, genre, c'est un gars que j'ai connu à travers Deux Balles. Kanko kadi, je le salue de passage. E jour goto min joddino, o henni kam quelques beats uji, wi kam ni ko wiyete ko Base FG, ko beatmaker am. Min boy ka kangar, o beatmaker men woni ɗo, wi kam c'est un gars mon ɗo, il est dans l'ombre. Bon, ah, ok, il faut yaltine. Yo, il mérite d'être connu. Par la suite, je l'ai contacté, et puis, machallah, quoi, c'est un gars très cool, machallah. Je peux pas beaucoup détailler sur lui. Kanko projet o, ɗum waɗi min kala namdiri ko mbimi ko projet Base. Parce que sa remarque hen tous les ɗum ɗoji fof ko ɗum ɗoji makko, ko produit ji makko goto woni hen, prod Mind Beat, Big Mind woni son nedi o, on woni prod Big Mind, mais ko heddi ko, ko produit ji Base quoi. C'est un gars kadi, machallah, o jaggi hen. Minen kam, min ngara tan min jima. 95% affaire o kanko liggi. Ko kanko jeeyi, ko projet makko. Te kadi ha yeeso ko lawol quoi, ma yimɓe, haydara mi haalta nan ɗo rek, ma yimɓe ɓeydu andude hol Base. Donc, inchallah, e saison 2 o, ma en gaddumo ɗo, après o jooɗo, ƴeewen secret ji makko ko woni dow muɗum quoi. Mais ko wona ɗum, mboɗo waɗi hande émission ko mi wowano wadde hen seeɗa. Donc, en tant que projet, ƴettude hen, hay sinno ko titre goto walla deux titres, et puis taw jomum ne, emin décortique ɗum taw ko jomum ene tawa ko kañum haalata e définition ngaji mo. Yeah, ok, nice. Donc, ƴettumi ko son Walko. Yeah, si Walko. Yeah, si Walko. Donc, bonus track. Yeah, ko bonus, ha joni ko bonus, hein. Bonus track. Donc, hokkami en a cappella, et puis puɗɗoɗen. Yeah, si Walko. Yep. Hulani na en. See real niggas round me. Microphone check. Famminaɓe won ko mbawmi. Level ko up. Serious ka ko toon jawmi. If you feel the love, don't be a hater, show me. Mi rappu tan ɓe kawtimi. Sa yiɗi dañde baɗiraɗo, ya to wonde kawtimi. E min gandi kala mi raɗo, mesure ma to kawtimi. Wadde dejju sukko naɗo, rappeur ma to wawtimi. Heɗo rap, boom bap, kure ndiwa pam pam. Deux joueurs finalistes, force waɗa perdant. MC fi to becce Amma Diani gonɗo Tarzan. Minen ɗo ko sang, sa yeddi namdo sergent. Fuck, tindi nden. Fuck, joking, man. Aɗa andi rek nan ɗon quoi, je peux pas. En censuren ɗum, censuren ɗum, gaccen yimɓe keɗo, mbasen yaltinde ɗin vibe uji quoi. Donc min ko kalta ko, genre, min mboɗo mi note. Mboɗo mi nota heen seeɗa ko njiɗmi. Njiɗmi firtineede. Et puis, mbasa weddaade mi coach, hein? Non, weddaade coach. Holko weddaade coach ni? Donc, saɗa yiɗi wonde baaɗiraaɗo, yato kawtimi. Yeah. Oɗon mo. Yeah. Mi yiɗi ngarten heen. Kaw, kawiraaɗo ko kawiraaɗo tan. Non, wona tout simplement attenno, min cohlumi ko définition. Non, même pas. Et pourquoi mo Hay gooto mi indexaani, ani kay, gooto mi indexaani, mi indexaani hay gooto. Min meeɗa winndude texte, mbiɗa miijo un artiste. Ko juste rek vibe o ara yam, et puis je l'ai mis quoi. Aɗa anndi yimɓe fof no nganndi ka, genre, sa woni baaɗiraaɗo, forcément wonat gonɗo kaw ma. Et sa yiɗi dañde ka, genre, sa yiɗi dañde baaɗiraaɗo, yo ara wonde kaw timmi, a faamay? Mais ɗum, est-ce que wona punchline taw won to pawɗa ɗum, en fait? Non, jiiɗo hoore mum fof kañum jeyi. En tout cas, min, je l'ai écrit, je l'ai dit, quoi, ko ɗum tan. Donc on jijat ɗum, quoi. Min mbawmi tan ko namdaade, et puis kanko, o réponse o no yiɗiri ni, o suuɗa ko yiɗi ko, o feññira ko foti feññinde ko. Non, même pas, mi suuɗaani, mi suuɗaani hay dara. Mais ko wona ɗum, jeen de o. Donc, musique goɗɗo mo ƴettumi, e des joueurs finalistes, force wooda, force wooda perdant. Perdant, oui. An hoore ma, genre, finaliste, force wooda vainqueur. Ɗum c'est forcé, ça, genre, des joueurs finalistes, forcément waɗat vainqueur, waɗat gagnant. Ɗum ɗon tan. Donc, est-ce que onon kon parmi je ɗin joueur uji? Bon, mi anndaa, yimɓe ne nganndi hol gonɗo vainqueur. Non, mbimi, non, mi alani ɗum, non, mbimi, est-ce que ɗiɗo joueur, ɗin deux joueurs, est-ce que oɗon heen? Holɗin? Les deux joueurs là. Mbiɗa ɗi. Les deux, mbiɗa ɗum, les deux joueurs. Les deux joueurs. Ah, les deux joueurs. Non, minen kam, emin tan to min ngoni ɗo, ah. Jiiɗen fof kañum. Jiiɗen hoore mum fof kañum. Min kam, je veux pas débattre dans ça. Nan ɗon tan. Jusqu'au punchline uji, ko, voilà, nan ɗon rek. Donc, min kadi miɗo oɗo mesure ko en bref. Donc, mboɗo waɗa doute ni, tawi ko ni mesure o lelori. E Mafi Ndey. Mafi Ndey Pëndal. Mafi Ndey Pëndal. Eyyi. Bullshit, hein? Bullshit. Bullshit, soyo. Wona bullshit. An bien avant Vibes on yaltu, mon grand frère, on manager am Crazy, o wi wonde, "Ay, oɗo Vibes, ma heɓ cikku ko bullshit." Min mi hulani daraade, mi ƴetta micro, mi haala neɗɗo mo njiɗmi. Wona bullshit ga, neɗɗo mo njiɗmi, min mi hulani. Mais ko bullshit, bullshit on connerie quoi, bullshit o en naatete. O son, je l'ai fait bien avant que les clashs. Mais aɗa andi artiste uji e mbatta hunde tan tout simplement. Donc mbaɗa yaade name dropping, yaade goɗɗum e goɗɗum, mais est-ce que ala ko coomɗa nder an? Non, même pas. So wonno si c'était le cas, on haalan ɗum. Juste ko bullshit, wona bullshit, ko bullshit. Yeah, ko bullshit. Donc, y avait mo goto kadi mo celɗa yimde ɗo joni joni ni, garɗa toon mbiɗam ko fuck, après ndewɗa tinno natto nder genre. Yeah. Ko tinno nder genre. Aɗa ƴettinami to aduna fof nani yeɓami ni ko usta. Donc, so, min koye son keddimi quoi. Non, juste ko ɗum ɗon tan, aɗa andi rek, rap ko feeling, rap kadi ça vient de la street quoi, ko poésie goto de la rue. Comme le dit mon grand frère, Ile Diousal, je le salue kanko de passage. Omo wiya, rap, kanko guiɗimi nande ɗum, c'est un, genre, c'est une poésie de la rue, quoi. Te en réalité ko ɗum, ko culture mbedda, ko e mbedda ummi, te mbedda no waɗi fof. No waɗi jannguɓe, no waɗi ƴettooje, no waɗi manifestation, no waɗi warngo Oumar Diop, ne heewi. Donc, wona ɗum, sen ɓenni ɗon jeeyna goɗɗo, so projet makko ko avortement, omo koko funa. Koko funa, ye, koko funa, ye. So projet makko avorti mo, amo ko funa, jiiɗen hoore mum fof kañum. Hol projet avortuɗo? Bon, mi annda, hol projet avorti an, je te pose la question. Non, non, kam namdiɗo. Non, même pas. Parce que e heewi projet ji mbiyen ne ngara après kayɗa arde walla natta arde walla. Aɗa andi, genre, le fait de windude hunde rek, min ko mbimami ko, on n'a jamais eu une idée de, genre, d'écrire sur quiconque. Waɗani, min jogoran min tan bas. En réalité, mi jogoran mbeɗa yinde ni, je pense à un artiste. Non, même pas, mi suwa. Mbeɗa arde hakkillam, mais je l'ai écrit comme ça, jiiɗen hoore mum fof ko kañum kadi, s'il a des répliques, il n'a qu'à le faire, et puis nice, ko rap jeeya kadi. Ɗum rek. Artiste uji mbayi ko tartade, goto windat. Non, même pas. Wayno lumi goto windat, waɗa hashtag uji muɗum ha heew. Non, même pas. Wone tartade quoi. Non, même pas. Onon kadi, vous êtes là pour ça, il y a des communiqueurs, genre, il y a des, genre, won waɗoɓe, genre, il y a des, no wiyete kadi, des, voilà, des chroniqueurs, des influenceurs, mi annda kam, ɓe ɗon mbaɗa analyse uji, et puis voilà. Puis nice kadi, c'est bon kadi, le fait de réveiller le truc, de réchauffer le truc, c'est bon. Comme ça, mbaɗon yimɓe kumpa seeɗa, c'est bon. D'accord. Mais kam nan ɗon, nan ɗon, ah. Jaajëf. Donc, chroniqueur uji nan ɗon. Après, mami woppir, mboɗom naata e cas uji maɓɓe ɗi quoi. Mboɗom naata e surtout cas uji Sister Mira. Donc, mi salminimo de passage. E ko wona ɗum, hatma heɓde baggo complexe. Yeah. C'était moi. Parce que min, so mi heɗima son o, yaade affaire uji ɗi guittanmi. Amma heɓde baggo complexe. An joni, pour moi, ko holon sens bak? Genre, holon sens complexe? Non, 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 min ko an namdi, min garin ɗo ko namdade. Non, mais et puis, Comme nelaɗo quoi, ko voix yeɓoɓe kalanmi quoi. Kañum, alma heɓde bakko complexe. Min kam kemi ko bac D. Kala jannguɗo bac D, C, no anndi no waɗi chapitre goto e maths no wiyee complexe. Min ko on côté njarum ɗum, hamo heɓde bakko complexe. Te ko chapitre goto minime e nder vibes uji, mana saɗa faami. Yeah, Funk Flex kadi ko émission goto waɗa United States. DJ Funk Flex, kam waɗa ɗo émission woni Hard 97, mana saɗa yiɗi ɗum, Hard 97, émission Funk Flex. Mi invite ɗon artiste uji mawɓe, hamo heɓde bac complexe, te ko rap addu Funk Flex, ko ɗum noon quoi. Ok, hanma heɓde bac o ko holon, jar? Il faut kalna. Mo heɓani bac, mo heɓani bac. Bac ɓen kewi, min hoore mi ala bac. No wayno ko min, wayno ko crazy, ha. Est-ce que Base no jogui bac? Ah, Base, bon, Base, bon, mi annda, Base kañum bac mo jogui ko bac goɗɗum, Base hoore mum ko genre, kanko hoore makko université ga jara hen, sa heeɓi bac naata université, mais kanko université ne heewi branche uji. Eyi, Base ko branche ɓolo. Non, déjà, yimɓe mbawi heɗorade ɗum e son uji. Aɗa andi parfois, a yiyat artiste o yimma ɗum ɗo, et puis jiya artiste goɗɗo yimma ɗum ɗo. Donc mbiya aɗa wadde ɗum ni, taw wona gotum quoi. Eyi, ko ɗum ɗon. Par exemple tan, rokkuma hen goto, mbiɗa, haɗma heɓde bac ko complexe. Genre so toña fiya wi, mi janngani école, mboɗo corrigé wonɓe lycée. Donc aɗa wawi ittude ɗum pawa toon, taw wona toon. Eyi, taw wona toon, si. Te sûrement wona toon. Non, wona toon, wona toon. Mais haali ɗon ngaari. Mais poɗɗo, mais wonko foti wonde quoi. Mais min mi haalta ɗum ɗo hen. Gonga mi haalta ɗum ɗo hen. Donc sa taɗa salima haalde. C'est kanko cikkuɗa, non, wona Non, non, wona kanko. Je te jure, mboɗo andi wona kanko. Aɗa andi mbiyami ko game, ko rap. Wonto foti ɓadade, et puis asta taw on jeyda. Non, même pas, même pas, même pas. Asta, en tout cas, nan ɗon, nan ɗon, juɗen hoore mum fof kadi, voilà quoi. Ok. Hakkundam e beat, o kene mono goto e ñiiƴe taniraɓe men. Goto e ñiiƴe taniraɗo. Taniraɓe jiiɗi goro, surtout ma tana men minen jiiɗi goro. Hakkundam e beat no goto e ñiiƴe taniraɗo, cela veut dire que je le fais bien quoi. Waɗa ɗum nice, ɗum tan. Donc, rewi hen? Hakkundam e beat no goto e ñiiƴe taniraɗo. An edi ñaago fit. Porte kuy ka camiraɗo. Ɓurani mi andu vaya lajju mi dawi jeje goo, passe ma de jambe, force de frappe, like don jeggo. Ndox du musa jeggi pax, walla yow deggo, to ko flow style, technique yana agogo. Ɗum tan. Ko rap. Donc, jeeya keɗoyɗe projet o, ko projet goto dope no mbimon ni, ko projet kewɗo vibe, kewɗo affaire uji kewɗi nani nder. Donc, min ko passage goto, et puis pour mi yaltinde, pour mi totta mon ɗum, ko heddi ko oɗon mbawi yaade e keɗon ɗum en koye mon, taw wona e, woto cikke kadi ko commentaire, en fait, komi keɗi ɗum, vraiment komi kifɗo affaire o. Merci, hein. Donc, wona ɗum e projet o, so mi wimama ya yaltinanam hen son ma préféré, ko hono wonata? Son préféré? Ba, son goto markuɗo mi min ko Needi, hein. Needi. Needi, oui, Needi. Needi marki kam no feewi, parce que gurdam ko, genre, ko vécu quoi, ko affaire goto mo gurmi. Voilà, a yani refrain o, giram no ƴooga, hoccude pene peepa yimde mam, aɗa andi. Nenam ko goɗɗum, aɗa andi, genre, sa wi aɗa yima yumma, ko affaire goto, genre, c'est trop sensible quoi. Giram no ƴooga, so wi mbe yima mam, big up ma dad, ñallo e nangue adde mi, mi ñaam. Ala goɗɗo, guiɗo mbiɗa famde, a joni mi liggaki, ko babam dawat adda, mi ala tamto battare ɗum nin ko Needi quoi. Waɗi on a choisi de le faire titre o comme Needi. Ko ɗum ko éducation mo keɓɗa envers an tes parents kadi, malgré que rap et tout, mais minen min gandi to min gummi, on est issu de, genre, ko des bonnes familles, min ga d'ailleurs famille am min, mi yiyani hen baɗɗo rap, à chaque fois que guiɗo mbiɗa famde au début, ça cause des problèmes entre min et parents, mais au final ɓe gandi ɗum, ɓe yiɗi ɗum rek, ko ɗum tan quoi. Mais min gandi to min gummi ko ɗum, ça m'a marqué quoi, ko vécu. Yep. Donc, caggal nde projet o lança, e hol revenu ji puɗɗon dañde hen? Bon, yimɓe, ils ont apprécié le truc. Minen kam, emin mbawi yawde rek, kala ko mbaɗɗa, min je me dis que est-ce que mi waɗi hunde ka, min, est-ce que ha joni? Machallah, yimɓe, ils ont aimé le truc, et puis ɓe mbi, machallah, mi keeɓi retour uji nice quoi, yimɓe, ils ont apprécié le truc. Fuɗɗiɓe heɗade ɗum ɓe kam, ils ont apprécié, parce que hay jour nde projet o fonno yaltude, min mbaɗi hen ko 14 heures. Finalement, on a eu un problème technique. Nder hen, min keeɓi un problème technique, te kadi au final, on a voulu kadi, ha nde fof réglé, min mbi, fat, est-ce que réellement yimɓe ne paadi le projet? Après ça, min j'ai reçu des appels. Les gars, mi yiyatno mbiyeji Nicaragua ga, mbiya mi heeɓi hen pas mal d'appels. Yimɓe nodda kam, nigga, est-ce que ma yaltu? Mbimi, non, ma yaltu ko hande, ma yaltu, mais kam, kono muñe rek. Bon, mi holliti kam, genre, yimɓe, ils attendaient le projet. Et pour l'instant, kam, ça va, quoi. Mais problème technique o waɗani kam ha tagi affaire goto woni ko usta hen? Non, même pas, même pas. Dara ustaki. Minen ga ko ɓeydanami ni. Oui, parce que on instant min constati page o, il y a eu beaucoup d'abonnés kadi, voilà. Yimɓe paadi ɗum, quoi. Ko ɗum rek, mais kam pour min, ça n'a rien gâté, ko ɗum tan. Donc caggal ɗum, est-ce que yimɓe en mbawi, public on wawi fadde moɗon show goto poɗɗo? Ah, pour l'instant, on peut rien promettre. On est là-dessus, emin ɗo gacci yimɓe keɗo projet o tan. Ɓe savoure ɗum. No wayni pour l'instant, bon, min ganda. Kala ko min mbawi programme ɗum moftin, inchallah. Mais kam pour l'instant, on peut rien promettre, nan ɗo rek. On peut rien promettre, quoi. Donc avant eɗen émission nan fuɗɗo woɗɗoyde, mais somi namdi, somi wimama ya rokkam freestyle goto e nder projet o, holno son cuɓonɗa kam, kokka kam? Hokkuma freestyle nder projet o? Ake mi hokkimama freestyle nani sigol. Goɗɗo cohlumi. Freestyle goɗɗo. On ko min forti ɗum, quoi. Ah, ewa, choisis, holmo jiɗɗa? Non, ƴeew. Walla gadda jinno ko ma wati sir. Min parce que ɗin son jam, quoi. Ma wati sir. Wonno kadi. Ngani mo jappango golo ci ñaayi. Nene mum feni Dubai. Anni yam diwri Dubai, it's time for the money, de faɗo Mumbai. Haal hunde fof mi wona artiste. Nde ɓe holla ñiiƴe hay sa dentiste. Nder ɓernde heyre mbami playlist. Règlement de compte like blacklist. So ardi doole fat, fat friend. Making money, making difference. Haala ɓolo an ka fake friend. Emin mbawi rap, min ngala hen weekend. Fama oji soninke. Yigo yimɓe ley. On va tout niquer. Ha fo mema leydi. Nan ɗon quoi. En tout cas, les gars, genre, jiɗi son ma va te sœur. Genre, ils ont apprécié ça, kadi. Yimɓe, ils l'ont apprécié, quoi. Keɓi retour, nigga, ma va te sœur, c'est comment? Juste rek ko drill. On voulait rek, genre, ƴeewde, c'est comment, quoi, faire une différence. Aɗa andi, son, c'est trop captif. C'est un petit ma vrr, vrr, aɗa andi, ɗum noon tan, quoi. Mais on a haydara ko juste. Mais e nder son uji, Ego Trip uji ɓe mbaɗɗon ɗi, genre, hol phrase goto ɓurɗo markude mo e son uji ɗi, taw sa hettima tan, ɗon so ari a jalat, quoi, en fait. Phrase? Non, min jappaɗo phrase, ah. Min projet fof, pas de phrase, ah. Markuɗo men ni. Non, e nder Ego Trip uji mon ɗi, ne heewi Ego Trip uji. Eyi, min keewi, sona son uji ngarani ɗi. Maro kam ko ɗi ngarani ɗi, mais ɗi kam pour l'instant, bon, y a pas de phrase, hein. Tu vois, phrase wadde won markuɗo men gustaɗi ni. Quoi. Phrase markuɗo mi min. Markima. Saturday night kadi wasta, voilà, wasta. Asi kebab en ɗiɗo. Ne, on kadi nice, hein. Mi hasi, mbeɗe yewni kebab, mi hasi jokso mbedda. A famani, ɗum noon kadi ko réalité mo nguurɗen. Aɗa andi samedi fof. Mbimni tan ko artiste uji wawɓe tardade, mais non, tarde, ala problème. Haydara. Ala problème, ko heddi ko mami accitma, mami accitma e chroniqueur uji ɗi. Aɗa andi, enen ken gero manuji, et puis kadi les moyens ne sont pas assez. Parfois en jooɗot, piyen joksuji men, parfois kadi hakkille ma ara, naat wuuro seeɗa, mi ñaama ko nini seeɗa, aɗa andi. Wujjiraade quoi, aɗa andi ko mbiyata ko rek, parfois menace basal, ko ɗum quoi, ko réalité guuraɗo. Parfois kadi, mi wonde e gaynam, mi jaha nder wuuro, mi seera, mi cooda kebab, mi garta, mi ittani gero manuji. Ouais. Ɗum. Mais comment, e projet o, nde jooɗorɗon tan après, jekki jekki, lance ɗo ɗum en gratuit, e on miijaaki pour yeyde ɗum, ko juste tan pour rokkude yimɓe e gratuit? Pour min, ko Fulɓe mbiyata aadi quoi. Parce que aɗa andi gila intro son, genre, ɓooy yidde rap, namdo niggas uji ñangani ɗi, started from the bottom, namdo min ko zik hoore am waɗi kam. A famani, ɓooy yidde rap, niggas uji ñangani ɗi, won ɓe ɗo. Jiɗa yiide min caam en, a wonda so yi couple o. The first time min puɗɗo, it was funny, hande min gandi hunde nde ne waɗi money. On ɓooyɓe sudde dow, jiɗa yiide min jani. Ko aadi quoi. Ɓooyɓe wonde ɗo ene soutenir amen, wonɓe ɗo ɓe ngala ɗo. À chaque fois eɓe insiste pour que min mbaɗa hunde. Donc pour min ko aadi quoi, ko affaire goto min ponno wadde et puis on les donne ça quoi. Ɗum rek. Mais on a prévu beaucoup de trucs, so ɓooyi surtout côté international et tout. Malgré que Rap Rim ɗo, surtout ma e wuro mo gonɗen o, c'est un peu difficile de faire la musique. Aɗa andi, a ala certains privilèges uji no hamni seeɗa quoi, mais nice, ça va quoi. On programme de faire beaucoup de trucs. Donc, deux dernières questions ngaji am, e avant émission ne gasa. Ko question goto. Hol question, par exemple, min somi posanima ɗum so émission gasi, aɗa wiya min cikkanno mo namdomi ɗum ɗo? Ah, min ala gaccuɗa ga. Ayo, rendin kam ɗo e aduna. Ala gaccuɗa, bro, an ke namni fof. Yeah. Namni fof. Donc, goɗɗo ko holɗum? Goɗɗo ko juste hol sens kokkata émission Wuro Rap? E pour kokka ɗum annonce goto mo hay goto tinani walla affaire goto poɗɗo arde? En tout cas, no mbimami nane ni rek, Wuro Rap, min j'ai validé l'initiative, min e hoore am mbiɗa siwanno ɗum. Mi yiyanno numéro ji, mi naata cliquer en ƴeew artiste. Mo keɗoɗo, mo mi heɗora, mo gandu, mo anda fof. C'est une très bonne initiative, le fait de inviter les artistes. Ɗum noon kadi jeeya koye communication quoi, ça va permettre nde wonen yimɓe. Genre ma gande ma keɓ visibilité to gande noon ko aɗen hannde tout est diffusé, tout est affaire ɗi ɗon dans les réseaux sociaux et tout. Donc ɗum ɗon tan quoi, c'est une très bonne initiative, yo Allah nawru ɗum yeeso ha wonta télé ga normal, lasta télé, famani, taw ko télé mbedda, et puis voilà quoi. Puis nice kadi initiative mo ƴettuɗon o e télé mbedda, le rap ça vient de la street kadi, ko ɗum tan. Donc noon, donc, Right Sans Limite, ene wayno émission meɗen e seɓɓitima, temps uji ɗi puɗɗima naywude en fait. Donc yeeɓoɓe oɗon mbiye yon partage émission, yon abonne, et puis kadi yon hoto jejjiteɓe yon naate page maɓɓe, abonne ɗon, partage on, et puis affaire goto vibe ni mbimon ni woni toon. Donc ko wona ɗum émission meɗen haaɗi ɗo, a numéro garowo inchallah. Donc en garti, en gartidi e doole, ma en jetto mbaɗo artiste joguiɗo micro ne rap o, beatmaker gonɗo caggal o, ingénieur de son o, woɗɓe, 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 woɗɓe ma en jetta ɗum, mbaɗo peintre, mbaɗo goɗɗum e goɗɗum, parce que art o hande ma en touche ɗum foof, mais step by step ha jettoɗen ko jokkuɗen ko inchallah. Donc wonno ko Right Sans Limite e émission mon Wuur Rap, deuxième numéro e saison 2 o. Vibe. Sar wula wula hip hop, woto heppan, sikku sala Musa.